Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Banndiraaɓe, on kofnaama, on ngelanaama hayruuji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira. Mo mooɗon biyeteeɗo Abdul Kadir Abubakar, inchallah. Allah Laamiiɗo hoddiri mi wartani en be vidéo kesol, amma vidéo majum ngol nanday be iranda vidéoji je en ɗon ngaɗa. Vidéo on ƴami mooɗon dow haala noy on waɗi min acci waɗugo vidéoji mere mere be ko nandi be majum. To aybe majum daga mooɗon banndiraaɓe, onon laarooɓe vidéoji man. Kala nde mi waɗi vidéo pat, windina min commentaire, min ɗo wi'a to on ngiɗi min ngaɗana on vidéo, on mbinda vidéoji on mari haaje min ngaɗana on pat ha les commentaire je vidéo majum. On mbindana min commentaire vidéo wa kaza min ngiɗi a waɗana min. Noy ni on waɗata, se minin bo min ngara min ndara, min jaabo on, malla bo min ngaɗa vidéo. To nangi jawabu tan min jaabo on ha commentaire. To na non bo on mbindana min commentaire, ngaɗana min vidéo dow ni. Minin bo min kooca min ndara, min tasko min ngaɗa vidéo majum. Amma on mbindanta min commentaire, on ngatta ko on ndara vidéo on like tan, shikenan timmi. To on ngiɗi vidéoji on tokka ƴamugo qualité vidéoji min tokka, on ngiɗi min tokko waɗango on inchallah. To on andani on ngaɗata, on mbindana commentaire ha mi holla on. To a nasti téléphone maɗa, a nasti ha chaîne amin je Fasaha TV ha YouTube bana ni. Déjà aɗo ha YouTube, aɗo laara vidéo am ɗo. Masalan, ba on ngi, ok, en itta volume. Aɗo laara vidéo banni, a laaran ha ɗo andi nda commentaire ha les. Mi andani hollata be français, amma to be je min ɓurata andugo ɗo windi comment. To a nasti ha ton, sai a wara a winda deydey ko a yiɗi. Masalan, mi yiɗi a waɗana vidéo dow WhatsApp. Vidéo dow WhatsApp. Mi windi tan banni ɗum windaki am boɗɗum. Vidéo dow WhatsApp. Ok, min ngiɗi a waɗana vidéo dow WhatsApp, bana on ngi mi windi ɗo. Sai a hoosa a yerɓa ha flèche yellow. To a yerɓi, shikenan, minin bo min ndaran min ngaɗana on vidéo banni majum, inchallah. Ta ngejjite abonné ha chaîne am je Fasaha TV. A yi'an aɗo waɗi désabonné, a abonna, nden a ɓiɗana min bouton je like, alama j'aime. To a waɗi j'aime, a windana min commentaire ba je mi windi ɗo, a ƴama ƴamol maɗa, minin bo min ngaɗan vidéo dow ton, inchallah. Bissalam.